Jamhiramun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hande oɗo ñalawma alarba hawri ko nogas lewru novembre hitande ujunnaje ɗe nogas e habruji mon e ɗemgal Pulaar. Titruji men mawɗi ko toon to États-Unis giɗɗoɗen hande woni kanko Donald Trump woni continue kadi page makko beele yimɓeɓe o ƴeftiɓe men mbasa ƴeewede histoire uji mumen ɓennuɗi. Habruji men international ma nawen toon to Mali ko ɓuuri haalede hande ko hono kanko gonnoɗo premier ministre sekede mo e laamu militaire gongu toon ɗum noon ko sababude haalluji ɗi o haalno ma en dutto toon kadi Sénégal ƴeen woteji bannoɗi toon ko fate député toon hol gono président assemblée nationale ma en jaa toon to Ukraine caggal nde kadi kamɓe Amérique naaɓe ɓe jamiri hono Ukraine naaɓe yoɓe kutoro hono missile aji bawɗi wallade ko juuti en wayi huula oɗo sadio noon kamɓe Russie naaɓe en bombardu ambassade États-Unis gonɗo toon to Kiev. Ɗum woni titre uji meɗen hande oɗo journal ma en garto desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon na siftinde on toon hande ko alarba hawri ko nogas lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi hono kanko gardiɗo suudu représentant ji speaker Mike Johnson omon continue peeje makko kadi pour blog des rapports mo ganduɗa en kamɓe républicain mi jiiɗa yalta tawa oɗon rapport ko guminoɗo toon ko mbiyete comité toppitiɗo ko fate ethics e ɗum noon ko parɗo e kanko Matt Gay oɗo rapport noon kanko Mike Johnson e nder kadi jokkodiral makko e CNN o wi wonde ko sababu Matt Gay kañum hoore mum démissionni toon to suudu représentant ji fotani o enquête parɗe muɗum fotani continde saabu enquête o kamɓe suudu représentant ji ɓe gankita kala ko wiyete citoyen tan simple donc so neɗɗo natti wonde toon démissionné suudu représentant ji forani hankkadi kamɓe comité éthique rewde muɗum kanko Mike Johnson kadi ene wayno ko caggal nde Jack Typo wimo wonde ko ha ɗum ɗon waɗi ko ɓenni par ce que won yimɓe ɓe ganduɗa en enquêtanoɓe continue na enquête taw jalti congrès walla kañum koye mumen caggal nde jalti toon to congrès rapport aji mumen jalti kanko Mike Johnson wi wonde ko kanko woni joni speaker donc kanko ɗum o ñaagui koye oɗo enquête yeddata ha hande toon to kanko Donald Trump ene wayno mono continue kadi peeje makko oɗo sa joni pour wiide kadi ene wayno ko kamɓe républicain ji surtout sénateur uji ɓe continue ƴewatde doole mabɓe fof no mbawi wonde pour beele mbawa wallude yimɓeɓe o ƴefti yo gonno e laamu makko men beele no confirmé républicain noon en ko puɗɗima hulde oɗo sa joni sibabude wonde ko doole yimɓeɓe o ƴefti ɓe henno ko yimɓe joguiɓe caɗele e gurdam e passé walla haalluji ɗi kalanno walla caɗele ɗe jogui ko gueɗe ɗe mbaɗi ɗum waɗi doole mabɓe jogui kullol oɗo sa joni casier judiciaire ji mabɓe hawnaki jogorani walludeɓe hebde confirmation ko ɗum waɗi hono kanko Robert Kennedy kadi ene wayno ko won film uji makko jaltinaɗe hande ɗum noon ko hitande ujunnaje ɗiɗi nogas kanko hoore makko mo haala wi wonde ko coronavirus kañum hoore mum ko hunde nde ko wayno ko gouvernement waɗi ɗum wona hunde wonde ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en ha hande mo continue critiquede to ene caggal nde kanko hoore makko suuɓa yo won kalfinaɗo ko fate cellal e leydi ndi. Kanko Donald Trump kadi holli mettene makko e ñalawma hen fewi surtout kon caggal nde kamɓe démocrate en ɓe mbawi dañde majorité pour wadde confirmé ko juge uji ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden laamu makko ƴefti ko juge fédéraux ji wonoɓe cour d'appel ko mbiyata 11e circuit ɗum noon e wayno kanko Donald Trump o feeli républicain ji sibabude hakke joyi mumen tawaka ɗi toon to congrès kala ko wiyete woote bannoɗo toon waɗi ko 49 contre 45 ene jeeya 45 ɓe woɗɓe taw ko républicain ji ɓen kanko démocrate Joe Manchin jeeyaɗo toon to Virginia ene wayno kanko woddi koye républicain ji kanko Donald Trump noon continue na haalde guila nde woseji ɓe nde wi wonde ko kala ko fate woteji toon surtout confirmude walla wallude yimɓe ɓe ganduɗa kanko président Joe Biden omo ƴefta ko fate ñawoɓe kamɓe républicain ji ɓe daaro ɓe bloque ɗum beele kan ha laamu makko ara so laamu makko ari kanko mo wawa hebbinde ɗon place toon to Sénégal kadi hono kanko Bernie Sanders ɗum noon ko sénateur indépendant gonɗo e démocrate o waddino résolution toon to congrès résolution ene wayno ko hadde hankkadi kala ko feete armement ji ɗum noon ko kaɓirɗe neldede toon to Israël taw ko kaɓirɗe américain ji républicain ji démocrate ɗen fof ndendi ka voti contre makko kanko Bernie Sanders noon siftinde ɗon ko neɗɗo kañum hoore mum dariɗo contre haare wonde toon to Palestine Israël contre Hamas résolution kanko hoore makko mo propose no ene wayno ko dañani yettade ni wotanede taw kamɓe
majorité ko ɓuri hewde yimɓeɓe camminiɓe. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international ene wayno ko ɓuri haalde hannde ko toon to Mali hono kanko docteur Choguel Kokala Maïga ene wayno ko gonɗon premier ministre mo gouvernement militaire mo Mali seekama e ñalawma heen ɗum noon seeka ko caggal nde haalluji o teskirama haali ɗum toon to ñalawma ɓe mbiyata manditare keftigol kidal ɗiɗon haalluji e tumnade kadi ko teskira wonde ko kanko Choguel feewi wonde ko won geɗɗe ɗe ngannduɗaa baɗaɗe waylude transition o ɗum ɗon ko hunde nde ngannduɗaa henne kanko hoore makko ƴeftete tan ko taw kanko hoore makko o wayna en tant que premier ministre o ɗum ɗo kadi o haali kadi o wi wonde ko omo yettini armé malien geɗɗe ɗe ngannduɗaa mbaɗi pour ha libéri toon kidal kono wayno ko kala kadi peeje mbaɗeten ɗiɗo duuɓi tati ko fate kamɓe militaire uji ko mbaɗatno hen pour wawde artirde démocratie oye ɗeɗon peeje kadi ene wayno gudditima caggal joni ɗiɗon haalluji noon ko haalluji ɗi beelani militaire uji caggal nde ɗiɗon haalluji circule no feewi e médias sociaux ji kanko biyeteɗo Alpha Seyni Diawara secrétaire général présidence mo Mali o ari e télévision o wi e nder décret mo ganduɗa kanko gardiɗo leydi ndi hono général Assimi Goïta o waɗi o wi wonde ko oɗo ñalawma hannde ene wayno ko Choguel Maïga seekama ligguey mum e kadi kala ministre uji gondunoɗo e gouvernement makko oɗon gouvernement yandinama ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa ene ɗaminno galde ɗiɗon konnguli jalti siftinɗon tan kanko Choguel Maïga o waɗa premier ministre ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho caggal nde kamɓe ɓe mbaɗi kuddeta ɗiɗaɓo toon to Mali e ɗum noon e wayno ko guila ndenon wonde mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno sekede mo hannde kadi won haraleɓe ko fati politique mbi wonde ko hawnaki ɗum ɗo ko carriére makko politique tawi ɓeɗo jeehi hol taw omo wawi artude wona e gouvernement toon to Hayti e tugnade kadi ko yalti toon tugnade kadi ko radio France international ko reporti kene wona 150 neɗɗo mbarama toon hannde ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe ɗiɗo ganguji ɗi continue haare mabɓe kadi ndeɗon haare kadi ko kamɓe ɗiɗo ganguji kañum koyemumen mbanno ha kanko premier ministre gonnoɗo toon biyeteɗo Ariel Henry ha laamu makko sammina ko wawi wonde fof e ɗum noon e ñalawma oɗo hannde nogas lewru novembre hono kanko haut commissaire de l'ONU toppiti ko fate droit de l'homme biyeteɗo Volker Turk o wi wonde ko oɗo saha joni fitinaji ɗiɗo e ganguji ko hunde hulɓinde e mbi wonde ko ene wayno ko 150 neɗɗo ko famɗi fof mbarama toon kene wona 90 ɗiɗo neɗɗo gañima toon joni ɓe kiisi kono wona ujunnaji nogas neɗɗo walla ko ɓuuri ɗum he o nene yalti galleji men joni ma won yontere sibabude ɗiɗo fitinaji Nations Unies wi wonde ko ene hiisi kene wona 1.7 ujunere neɗɗo sababude ndeɗo haare wonde toon to Hayti mbawi forcede e jaltu nokkuji men habaruji men international toon to Sénégal e ɗum noon ko caggal nde victoire mabɓe kamɓe parti Pastef men ɓe mbaɗi caggal nde woteji bannoɗi ñande 17 lewru novembre donc dimanche ɓenɗo hollama oɗo saha joni ko kamɓe jogui majorité kamɓe Pastef ko haalete oɗo saha joni ko hol gono président mo assemblée nationale e habaruji jaltuɗo ene tuuma wonde ko kanko Ousmane Sonko jogori wonde gardiɗo assemblée nationale ɗum noon ko hunde nde hewani yeede no fewi kono e tugnade konngol makko kanko Ayib Daffé o wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kamɓe parti Pastef ko kamɓe négociété hakkude mabɓe ɗum noon ko probléme uji mabɓe interne ko wawi wonde fof ko ɓuuri wojjaɓe oɗo saha joni ko yooɓe ngar assemblée mabɓe national yo wawa arde jooɗade beele ne règle probléme uji ɓurɗi wonde caɗele mabɓe oɗo saha joni ɗeɗon caɗele no wiiri no wayno ko jaɓodirde budget e kadi sosde ko mbiyata haute cour de justice haute cour de justice noon ɗum noon ko ene wayno ko wonande kamɓe ko ɓuuri hewde mabɓe kamɓe Pastef ɓe mbi wonde ko oɗo tribunal so waɗama ko pour sidde hono kanko Macky Sall ñawdemo sibamude wiide e wiide mabɓe kanko Macky Sall o waɗi crime aji ko jamfade leydi Sénégal donc wi kadi ko jeeya ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗo kanko Ayib Daffé o wi wonde kotani woƴede oɗo saha joni ko fate holgono assemblée nationale ɗum ko décision kamɓe parti Pastef ɓe jogo fewjide nder tawana eɓe fewjide ɗum partiji goɗɗi toon to Ukraine tugnade kadi e habaruji gomiɗi toon to CNN hono kamɓe Russie-naɓe en tuuma wonde ko ɓe goni koye fewjide bombude ambassade États-Unis gonɗo toon to Kiev ɗum noon ko caggal nde alerte uji kewɗi mbaɗi toon e hollama e télévision ji hono ambassade o ene wayno ko ala gonɗo toon oɗo saha wayno ko yimɓe dawani toon ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko président Joe Biden o yamiri hono Ukraine naɓe yo kutoro hono misilaji bawɗi werlede taw no woɗɗi toon to Russie e ɗiɗon misilaji kadi wayno ko e ɗiɗon misilaji kadi ko hunde nde Ukraine
continue ɗiɗo lebbi ɓennuɗi fof ene ñaago pour wonde kamɓe États-Unis yoɓe jamir ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ko hunde welande Russie gal muɗum kadi ene wayno ko anda hannde hono kamɓe États-Unis ɓe mbawi kadi wiide wonde joni maɓe gaddu minuji ɗum noon ko pettoji gonnoji e nder leydi taw ɗiɗon pettoji ene wayno ko pettoji mbiyata personnel ɗiɗon pettoji kadi ko wallude kamɓe Ukraine naɓe surtout en e dartade soldateɓe Russie naɓe natoɓe ha hande ne continue ene keɓta leyɗele maɓɓe surtout to banggue funnague tugnade ko yalti toon to New York ɗum noon ko Nations Unies won résolution gonnoɗo toon won résolution gonnoɗo toon ene wayno ko conseil de sécurité ne adduno oɗon résolution ɗaɓɓude beele jaygue no dartori toon to Gaza hono kamɓe États-Unis ɓe mbawi wadde hen veto mabɓe veto o noon ko sibabude no mbiri ni ko wawde ko supportude Israël ɗum noon oɗon veto noon ko moɓe mbaɗi hono kamɓe Palestine naɓe e surtout kadi leyɗele succenɓe leyɗele arabeɓe ɓe beltaki oɗon veto no fewi ɓe beltaki oɗon veto siftinde on tan ko ha hande ne wayno ko kamɓe Palestine naɓe siftinde on tan ko woteji ɓennuɗo ɗi koye ɓuuri heɓde ko yimɓe jobtorto hono kanko Kamala Harris ko sibabude hono kanko gouvernement makko kanko président Joe Biden ko fati support mo jogani Israël e harande woni toon to Palestine nde hande kadi tugnade kadi habaruji gomiriɗe toon to Al Jazeera hono kamɓe Hezbollah ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe wiide wonde ko ala cessez-le-feu moɓe jogori jabde taw oɗon cessez-le-feu ne jogori wasde respectude ko mbiyata souveraineté Liban e ko faama ɗum noon ari ko caggal nde kamɓe Israël naɓe mbi ɓe mbawi nattude wadde bombardement ji ma toon to Liban eɓe kaɗa won liberté won surtout groupe chiite gonɗo toon pour wawde circuler no welira toon to Liban ɗum ɗon kadi ene wayno ko kamɓe Hezbollah ɓe mbi wonde koɓe jaɓani ɗum ɗon ɓe mbi wonde ko ɗum ɗon kadi ɓe calima ɗum ɗon e surtout kadi nde caggal nde kamɓe États-Unis kadi nde ɓe neldi neɗɗo mabɓe toon to Moyen-Orient pour ƴewde maslaha holno jaam dañira toon to Palestine alors que kamɓe koye mabɓe ɓe continue wadde vetoji mabɓe pour no jaam dañira toon taw ko Nations Unies ko conseil de sécurité Nations Unies alors que kamɓe États-Unis eɓe continue wadde veto mabɓe toon to conseil de sécurité Nations Unies pour no jaam dañira toon wawde fof ne Hezbollah kañum hoɗum wi wonde koko sali wi wonde koko lundoto kala ko wiyete cessez-le-feu toon to Liban tawde kadi oɗon cessez-le-feu ardata koye condition ngaji pour wiide wonde ko kamɓe Israël eɓe contrôle kala yimɓe no jarata toon to Liban. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar ɗon tan hannde ko alarba nogas lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.